pamtuɓe yebde a yawa habrirde Piindi TV caggal yettude geno gonɗo jondo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam bajja abdoullahi kami aminata kodda annabaɓe ganda moƴƴo jettaɗo katu kange gandaɗo mawɗo jikku ɓurnaɗo windere ko rasulu sallllahu alayhi wa sallam en calmini khalifaɓe dini en calmini khalifaɓe aada noon calminirɗen ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe en e galle o tugude baba abou hafsatou coumba hamme ha yetti Daouda Geddaɗo Maymouna Tafsir Daouda Mayreta Samba Gaysiri tanum arɗo Guerlel noon e ɓen ɓe ganduɗa ko golloɓe ɗo e Piindi TV kala Piindi TV e Piindi FM ko radio e télé waɗoɓe feere jiiɗen en calminiɓe tonggode men temedere e nogas e jeegom en garti taw koye dewnoɗo ɗo reftiɗo o rewi ɗo e tonggode men ne dañƴen tonggode capanɗe joyyi nden o rewi ɗo kono kadi o reftiɗo lawol makko ɗimmol eɗen dañi tonggode temedere e jeenayyi ko wona ko ɗum temedere e jeenayyi nde noon o reftiɗo ko embo wonde baba abou hafsatou coumba hamme kono kadi ne tonggode temedere e sappo e jeenayyi o reftiɗo ko embo wonde gorko mo nden dori kajel woni Saydou Tall on woni dialal leñol hande kadi ko kanko bismitiɗen e nde ɗo yewtere tonggode temedere e nogas e jeegom en batta joni joni so wona tottudemo o salmodira e yeɓoɓe a yawa haɓidirde Piindi TV nonne kadi ni yeɓoɓe émission hol mbo woni an assalamu aleykum dialal waaleykum salam ba Mody Ba salminama no feewi so mbi ba Mody noon haqqillaji ndu tottode ko le tariji sikki ala en calmini daroɓe yewtere holmbo woni an nde musidɗo tedduɗo o yuɓɓinata mbo yuɓɓina ɗum kadi omo fawi ɗum e laawol eɗen beltonomo eɗen downomo nde tawno golle mum ala ko yawa hen soko Allah en beltanima kadi ɓe ganduɗa ɓe ko kamɓe goni hufɓe golle ɗe woni ɗiɗo technicien ji e ɓe ganduɗa hande kamɓe goni ardiɓe golle galle o guilay ceerno Abou ha yetti less ala mo gaccuɗen kono ɓuranmi kadi salminde ɓe ganduɗa ala ko weeliɓe ala ko ɓe darata so wona Piindi TV ɓen ɗon ko yimɓe ɓe ganduɗa eɗen calminaɓe calminali keeriɗi ɗe tawno so tawi wona kamɓe haydara gasta wadde daroɓe Piindi TV ɓe en calminiɓe en juurimoɓe mi salminima bamoudo ɗum noon dialal Allah jarama jarama haade men woɗɗo yeddinde tawno so ɓiɗɗo jibinama wayta ko daade tati dande hen wotere wiyata mi are aduna ko noon en mbi bisimilla en dañino sukaɓe aɗa tawtora toon to tareji sohnaji o ko keptinoɗo kono kadi ni ina dañi Yasine e Aissata eɗen mbawi hen artude seeɗa gam yettude bandiraɓe ɓe ganduɗa dañino tawtorede adi foof ko yo Allah mawnin inde nde tawno wonko watta hen ko alano hen wononane tan ko yo Allah mawnin inde minen min batti hen yo mawnir no moƴƴi nde tawno wonɓe ganduɗa hande sen inniɓe eɗen gandi ille mabɓe mawni kono noon no mawnirni moƴƴani wadde yo ille mabɓe mawnira no moƴƴi so ɗum ɗon ɓenni e gadoɗen wiide massa fof ko cuddiɗo nde tawno wondude hunde lebbi jeenayyi jippina e dow jaam ko Allah tan wawi en jetti hen Allah kono kanko en mbimo massa en beltanimomo gueɗel keddigel ngel ko yettude ɓe ganduɗa ɓe hen ko sernaɓe ha tengti ceerno Nouru e sernaɓe woɓɓe ɓe ganduɗa gari tawtorede on ɗon ñalawma mo ganduɗa ko ñalawma e nder ñalawmaji ɗi ganduɗa ɗi a dañiɗi ɓurɗi weldema e nder gurdam maɗa jomum en gari ndenti e meɗen on ɗon ñalawma eɗen jettaɓe mais eɗen jetta aussi koreji men ɓe ganduɗa kamɓe kodduɗen saabu kala garɗon woni koɗo ko kamɓe jaɓɓotoma bismoma joƴƴinma bertanma guilay Bahamme ceerno Alsane e dendagal galle o Baba Demba nene Coumba kamɓe fof vraiment eɗen jettaɓe eɗen jetta tariji e kuuɓal eɗen jetta bandiraɓe arnoɓe ɗon ɓe kadi wiide sukaɓeɓe yo Allah wat e mabɓe barke yo Allah rokkuɓe jeeyede e rewɓe ñembateɓe ɗe tawno ina hani neɗɗo so yumum moƴƴi ba mum moƴƴi so moƴƴi wujjani ɗum noon jarama dialal noon jettinɗen tan pawen e imam tariji yettina kala mo ganduɗa kadi ne ko ceerno gonɗo e nder décole noon no mbiruɗa ni go ceerno Nouru Hammad Aliou Raky gorko mo daara Abaydallah Fala Moutar namadele suroɓe banguele duusoɓe ɗum noon en jarnimo kanko e délégation gumminoɗo toon to daara halayɓe en jetti tan bandiraɓe décole kala e kuuɓal mum cok tawtoraɓe en jettiɗe ko wona ko ɗum dialal a waɗino ɗo walla en mbaɗino bo mbiyeten ko askida o kadi ni ko oto mo ganduɗa waɗi caɗele kewɗe dialal ko oto mum joguino
walla wona oto mum haalullaji ɗi kewɗi jaalal wallama jaalal wallaka nde wurti fondate jullari yo taw jomum tawa ko ɗum no wayi gartanamin hen wonno ko sappo e jeenayyi lewru wiyeteno juin 2022 tawi eɗen gummi Madina jaatɓe eɗen tampi saabu chauffeur fotani jooɗade 24 heures tawɗa anaki kadi rutto dogno oto mbaɗɗen accident ko 7 heures ɓawɗo so 8 heures o yonti woni min mi dañi 24 heures mbomi ɗanaki te ko min dognanno won walloɓe men woyde wonde oto gañima ko ɗenen kam goyɗen tan ko koye men woni so tawi eɗen guuri bagage o eɗen mbawi dañcuɗemo wona oto men ala ken luwnoɓe enen gala oto tawa Allah rokkani en ɗum wonno kadi enen en jeeyaka e yimɓe ardinɓe dañal walla matériel c'est à dire eɗen jaggi ma en dañ ko jiɗɗen ko walla ma en dañ ko Allah fodani en ko kono kadi wonko ɗum jaranani en sok Allah sabu sen belnoma hande min so welnoma mi dogno kala oto mo belami so welama mi dogno ɗum mbeɗa wawi ɗum dañ mbiɗa andi no dañiranmi ɗum sabu eɗen gandi won funtoɓe keeɓa won fenoɓe keeɓa won yahoɓe ene penale keeɓa wonɓe ganduɗa ene gona makaruji keeɓa wonɓe ganduɗa ene jara ɗumen yeeyde ndimagu men keeɓa ɗum enen eɗen mbawi ɗum kono ɗum yaadani diine men yaadani e ndimagu men yaadani e neɗɗagu men ɗum saabi wonko ɗum jaranani men ma taw hande kadi pour keɓa wonko alay saabu wooda no mbaɗa enen noon en cuɓima wasde heɓirde noon enen ɗum saabi eɗen paada ha yonto keɓen so Allah jaɓima en keeɓa caggal ɗum ɗon en dañi hen barmanɗe an mbiɗa wima massa yan wasta ko musma MC Ba walla Djibi onon fof wasta ko muusi on sabu enen gonno kono min ɓuurimi wadde frappé ɓuurimi teskade nder accident o ko nde melem o waɗi nde onon fof on jejjit koye mon ko min tan jiftorɗon an ni e MC mbeɗa teski konngol oɗon mbiya alhamdulillah jaalal jippima c'est à dire wadde onon koye mon woƴani moon tene mbiytonde noon onon on jippaki keɓɓiti mbimon woto goƴe ɗe kam goƴƴe koye mon jippa ɗe ƴeewe nder alaka gañe men bon min ɗum taki kam andude wonɓe ganduɗa hay somi ɓurananiɓe koye mabɓe ɓe jiiɗimi ɗum ko hen goo gueɗel keɗigel ngel waɗi musidɓe mbaɗono Amadou Koumi e Saydou Tall gummi ko Dakar ƴetti oto mumen gari tawi kam Richard Toll hande aduna o no wawi wayoyde foof mi yejjitta on ɗon déplacement moɓe mbaɗi ɓe kolliri wonno mbami e mabɓe an kam ko enen gondi pendant 1 mois ɗo mbaɗoymi scanner ɗo mbaɗoymi radio ordonnance uji coodmi ɗo gantiroymi ɗo cafrimi fof koye yeesa ma sabu harannoɓe salminde mbega an ƴettannoɓe joɗoɗa e mabɓe kalda e mabɓe en mbaɗe koye men ko ganduɗa ko Allah waɗi tawi eɗen jogui cafuɗen koye men leñolngol safrani men to batte oto one ɓurata goo walla ɗiɗo ɓe ganduɗa ballitika men ɓurata neɗɗo goto walla ɗiɗo hay ɓennene bo eɗen jetta Allah sabu famɗata kono ko ɓuuri hewde ko mbaɗɗen hen ɓuuri hewde ko yaha e oto ene wayno ko min waɗani hoora sabu ñande tan ɓe gaddata facture no woni 150 ñande mum tan guittumi ko 100 ujunere pawmi e juuɗe mabɓe ɗum ko hen hunde gueɗel keddigel ngel won musidɓe ɓattiɓe mi goo walla ɗiɗo walla tata wonko guitti ballitimi ha hande ɗum gasani kono mbeɗen wadde hen ya garta ɗum ni kadi mbeɗa yetta Allah sabu ina wawi an sa wanda vidéo mbiɗa leñol ngol balle jaalal wasa walluɓemi kono jangga e jaam no wawi jibinanami ngay boor c'est à dire leñol men no wawi ay bin ɗum saabi kulɗen yidde wiide tan auto wona auto men ko auto location wonno kono noon eɗeni e pewnamba ko ɓurno wonde gonga ko woni enen to cellal ɓandu meɗen hande eɗen jakori en kepti cellal ɓandu men à 90% so ɓoyani watti hospitalisation kono ɗum foof ko yettere Allah l' essentiel mbeɗa yetta Allah ɗo ɗo gonmi ɗo cikkanmi kay probléme goto mi ala par ce que Allah rokki kam gonɗam mbeɗa haandi ɗum yettirde donc accident o kadi koko jeyno e nder gurdam men ala kulli haalin mi wawano wasde wadde accident et puis yo yimɓe gandu ko 4e am accident mum ɗon wona premier wona deuxiéme mi waɗi accident mo ganduɗa y avait eu des morts en 2009 mi waɗi accident min tan waɗi neɗɗo mo ganduɗa heeli hen ko laabi tati ha Podor ganduɗa ko accident de moto mo mbaddumi ɗum o heeli ko laabi tati korlal bohal e dow to nadere to waɗa évacué Djoum waɗa évacué Saint-Louis min aɗa andi mbannomi évacué ko Podor guittami noon gaddami galle waɗi accident ji ganduɗa ɗum ko Allah dandimi wurnimi ha ɗo kono so wel noon taw mi yeehi donc kala ko dañmi kadi aussi mbeɗa yetta Allah e jinnaɓeɓe e Cheikh Ahmadou Tidiane mbeɗa yetta Allah e yimɓe moƴƴuɓe werlatoɓe mi duwawɓe teena jaaɓe mais aussi mi yejjitta hen ceernam ceerno Salif Mouhamadou de walla ceerno ɗa ha liito gollere wiidema tan accident welani sa nani inde tan no hulɓini kono alhamdulillah rabbil alamin eɗen jetta Allah donc ko heddi ko côté matériel ɗum c'est pas grave Allah ko moƴƴi
ɗum noon laaɓi tigi no haaldi ni ina laaɓi enen tawtorano kadi ni fodde yomnede fodde 1 million e ko fawi ɗum noon onon leñol ngol ko onon kaaldami hade mi yawtude ɗo seeɗa ko haali ko laaɓi en jonnatako ma wat toɓɓere garɗen caɗele goɗɗe jokkodire e makko mballemo woni on balli ko e mon mi wiyani balle bamodi en tant que bamodi ɓolo walla balle salam en tant que salam ɓolo ala ballemo en tant que ballolonmo sababude wonde leñol ngol an jiɗɗo walludemo noon min mbima ko ya wat 77 302 29 96 walla min o noddami 77 702 12 98 mballa jaalal leñol ngam oɗo askida bannoɗo min o wiyanimi noon leñol ngol kala caɗele badde on jii mbiyonmo yaltu haal walla ko way noon kono jokkodiren makko joni jawteten koye caɗele goɗɗe ɗe caɗele ko caɗele kuɓtodinde ha joni woɗɗodirani ɗum taki mi wiya yen gartu e walludemo kanko tawde sen jaaki koye makko gartuten caɗele fuutankoɓe e laamu kesu ngu eyi a jarama hande noon way kono elle waɗi kam ɗo golle wojere e golle wojere woni ko mbaɗɗa ko kono tan e teddugal ngal teddinmami an no mbawmi teddinde woni mi teddinirima yaafade ɓe kamɓe ballal mabɓe ɓe jaafima mbaɗa andi ko taki an aɗa andi mbeɗa andi an mbeɗa hormima ko ane ɗum hormimi so wonano hormade mo kaltane kam mi taƴete kono noon hurum e teddugal e korso e yidde nan hakkude men han ganduɗa mbawmi tan accu ha tellina kono en jaafimoɓe ɗum ala caɗele bamude hande eɗen jaaha eɗen ñaama eɗen jara en ngala probléme oto kadi gilana wonno 1 million pawɗo ha hande presque en mbeɗiɓe plus de 900 000 donc heddi ko ma en mbaɗa ɗum koye men ɗum c'est pas grave par ce que eɗen gandi leñol men no winduri donc en jaafimo kal ƴettude numéro o ni calminali ina wawi hejde hakkunami mum kono ko heddi kam vraiment en jaafima so ɗum ɓenni caɗele fuutankoɓe a addani kam namgal belgal ayi ɗo ko ɗo yimɓe poti wollu so tawi tan en mbawi wollu ko ɓen kande wallede c'est à dire sen gaare caɗele fuutankoɓe e nder région de Matam e nder département mo Podor tan ɓe suɓoɗo département Podor o c'est comme si ko département mbo ala ministre walla mbo ala DG et pourtant eɗen jogui fodde 17 DG walla ko abbi hen taw ko directeur uji mawɗi gandaɗi kufɗi gueɗe mawɗe e nder leydi ministre uji kam haalaka remaniement oɗo baɗɗo avant ombo waɗa eɗen joguino Abdoulaye Daouda Diallo ministre du budget ministre des finances et du budget eɗen joguino Cheikh Oumar Anne ministre des enseignements supérieurs eɗen joguino Aïssata Tall Sall ministre des affaires étrangères eɗen joguino woɓɓe joguino hay innitortoɗo ko hande jaarade boɓoril non Amadou Hott en e woɓɓe ɓe ganduɗa vraiment hande koye nder département Podor innitoroto taw jiidani e Racine Sy kay gardiɗo King Fahd Palace jiidani o gardiɗo Sayed jiidani Moultougassi gardiɗo Apix jiidani mais hôpital jum e Moussa Sow mais hôpital jum ala hay scanner no foti yimɓe rafaɓe ittete jum mbaɗe évacuer Saint-Louis no foti c'est à dire que hôpital jum foti hande wattede niveau 3 e eɗen kandi hen par ce que département Podor ko département mais way kono région commune Guédé village ko commune mais way kono département par ce que no mawni walla arrondissement mais pourquoi hande ko wurata ko e nder département Podor plus de 22 communes ummade sa yalti Dagana ɗo jeeyirbo ɗo ha wiyanma jaɓanini ɗon c'est presque ɗum ko région jooɗoɗen ɗon kala dafaɗo ɗon pour cafraɗa e nder département o c'est son problème ko heewi hande neɗɗo wawa rafet safro ɗum ɗon e hôpital jum no foti laaɓi jiyen guuri jalta e nder département Podor ina goya ngala ndiyam e nder commune aji ɗi gonɗa ɗi ko ministre uji boom goni toon hande maire uji ina goya probléme ndiyam ɓeɗo nana goye leydi men nana hebte ɓeɗo nana goye kañumen rew mumen ngala machine ngaji ɗum goni sa ari hande nder commune Guédé village depuis hande 5 ans aɓene namno tan rang paaɗo jeeri pour waɗa désenclavé wasa ngam wawa haɓade jokogol ngol jeerinkoɓe jokoto so tawi ndungu ari debbo jaarowo e lebbi 9 ans astafurlah jaarowo e lebbi 7 ina foti jibinde ɗum tawi ɗum gawde boofe an ɗum hertima joom suudu ma tawi ɗum gawde bo par exemple walla bidde walla tawi ɗum wiyete nammarel walla tawi ɗum ɗo wiyete hande pattukoñ walla tawi ɗum tan nder jeeri ndi aɗa foti yaade cafroyɗa jum aɗa foti waɗede évacué jum joni beeli mbaɗi
rang ala holno debbo jibinirta maaya lawol mbaɗat maayata koye lawol sabu yahata sabu koye sarati wiiden waɗe de temps en temps ɗum waɗat de temps en temps won rewɓe sankatoɓe e nde e boli ɗi sababude so tawi ndungu ari way kono joni so ndungu faadimi wotay goto horo non way kono to ndungu faanimi wotay goto won jeeri ina daña haaju waala walla wotay gono won waala ina daña haaju jeeri et pourtant laamu ngu ken jeyɗen enen ken jeeyaɓe lamminɓe le président de la république actuel à 80% enen ken jeeyaɓe lamminɓe ɗum te saha fo en lamminan et pourquoi ngol lawol même les résultats élection législative passé koɓe mbi opposition dire que Podor ko voti ko ɓurti e enen eɗen gandi Podor ko fonno vodde ko boom votani par ce que vote o waɗi koye satu ndungu aynaɓe ne eggi cuwartu ken koyel bimoro ok donc ɗum ko département Podor kalmi sa yeehi région de Matam daande maayo sa ari joni hedde hoore fonde ndewa ɗon paya hande ɗe wiite hande sa yiiɗi yaade sadir walla sa yiiɗi yaade jijilon walla sa yiiɗi yaade diwan wudduru en walla ndewa ɗon tan paya demmankani mais bolol ala lawol ala ha hande won wonɓe toon so dafama cafrataka ali wuuri ha sadir eyyi so dafama cafrataka jijilan motoji nan toon pour ngala hayɗe ndewi sukaɓe nan toon ina janggoye ngalaɗo ndewi rewɓe nan toon no ñawa ngalaɗo ndewi pour cafri o et pourtant Macky Sall ne andi ɗum par ce que toon jeeya o darima ɗo pendant 1 minute ombo limto gori fuutankoɓe ha cikka way kon elle kañum waɗi lottisé gori ɗe ni walla kañum sancide ombo andi o waɗi toon jagorɗe joni ko ɓuri à 90% mbimi e jagorɗe jeeyaɗe Fouta 90% ko jasɓe ko tinni hen ko seeɗa min wi noon en dañi jagorɗe en dañi yimɓe ɓe ganduɗa laamima ɓe mbaɗama DG ɓe mbaɗama député ɓe mbaɗama ministre mais mbimi 90% koɓe jasɓe wadde nafata non ko nefeteɓe ni et puis hen goto arata e nder diwan Fouta tan koɗe élection ji jonti no foti yimɓe laamiɗo hande soɓe jiiɗi laamade ɓe garata koɗe men gotone amen minen e mon jiidi enen koddi baba gonduno enen koddanno jeeri enen gondanno waala enen mbaɗɗanno ni ñande jomum laami ƴetta ɓoccode wonde fawa ɗon kañum yaha jooɗi o Dakar wonta ɗum yi c'est par ça que Fouta no wuuli par ça que mataw Fouta ala climat ji belɗi mataw Fouta ala ɗiɗo taliji ala bureau joreji ɗi mataw Fouta kañum ala woni certain ñamel jomum en dogo gara jooɗo Dakar so élection yonti aussi ɓe gara ɓe ƴetta kalisaji e beddo meɗen wadde ko enen poti finde enen poti finde enen wona ɗanade wona ministre ɗi wona député ɗi wona DG ɗi ko enen population fuutankoɓe ko enen poti finde mbaɗen ɓe ko wiyete ko en mbawa waddeɓe yarga en mbawa uddudeɓe en mbawa fiideɓe mais eɗen mbawi jaggude hankkadi koye meɗen mbiyenɓe minen gonnon koye fijirde min par ce que fijirde nde juuti 2009 ɓe puɗɗimen fijirde enen e Macky Sall élection gadiɗo ko local 2009 je me rappelle e nder commune Guédé village o dañin ɗon 2 conseils goto ko Aramdi goto ko Abdoul Sow a yimɓe kangaka bel wona ki jalal bel wona ko wiite ko neɗɗo ko bondum ko bel wona ɗum heptima non ay ɗum ne hepti men par ce que hewɓe meɗen gondire président Macky Sall ko affaire de sentiment eɗen jiɗimo commença par moi même mbeɗa yiɗimo commença par moi mbeɗa yiɗimo mbeɗa waɗamo défendre mbeɗa haala makko mais so tawi hunde yonti haalede yo haale par ce que aɗa andi mi haalde waji goto mbimi so jii min ko jiɗmi haalde fof mi haala saabu mi teŋaka mi resaka mi humaka mi uddaka mi yenaka mi yoɓaka min komi neɗɗo joguiɗo liberté komi indépendant komi indépendant mi waɗani dépendant hay goto c'est à dire so tawi président Macky Sall waɗi ko yooɗi comme par exemple no waɗini jamñaɗi par exemple pomuɗi o waɗat ɗi par exemple tali ɗi o waɗɗi tali ummoɗo tan yaha Bakel tali ummoɗo Taror wirto Linguére yaha Wourossogui taliji Matam c'est bon o jarama ɗum mi yetti hen mi haali hen mais fuutankoɓe ne paɗa université ne foti sukaɓe fulɓe goni ɗo hande jangdel min goni pour probléme logement université Cheikh Oumar eɗen paɗa université waɗa nder Fouta ha joni suwan noon ko haala tan haɗo haala non en jiyani pose première pierre waɗaka haydara waɗaka est ce que votama est ce que yamirama ha ɗo en jiyani eɗen paɗa 2 hôpitaux niveau 3 oyo de région de Matam oyo waɗe diwan Podor c'est logique eɗen kandi hen eɗen paɗa aéroport uji jaaduɗe e aduna eɗen paɗa société ji guddite toon yimɓe ɓen liggo hen probléme gonɗo fat ndindoro eɗen paɗa ñawde ha ndindoro naɓe e hundar naɓe jii hen koye mum beele enen luɓata ko mbaɗen Farba wadde aɗa jeeye département je ne sais pas est ce que luɓoɗen ko Farba walla luɓoɗen ko Aliou Dembourou walla luɓoɗen mi anda luɓoteɗo o mais jiɗmi walla luɓoɗen Aliou Dembourou jiɗmi wiide kamɓe foof ƴeew département Podor ayi département Podor e région mo Matam mbimi 90% jogui ɗon cak mbimi ko jasto 90% je te dis bien ko jaasɗo so haali après mbi non omon duka mais attends ɓe jiyata koko dukanmi ko mais que vidéo ji mbanmi e jewte mbanmi pour wadde soutenir le président et pouvoir o ɗum neɗɗo wawi ɗum lim
neɗɗo wawa ɗum lim min on ma insulté foti laaɓi pour à cause ɗum wi président Macky Sall ko moƴƴo on ma insulté foti laaɓi ƴettami pour Abdoulaye Daouda walla pour Ali walla pour goɗɗo mais sans fait ni chaud ni froid par ce que peut être que kalanmi koye maɓɓe ko ɗum jiimi mais so yonti kadi kalen kadi koɓe poti wadde mbaɗanen kalat c'est à dire ene hay goto yoɓani men hay goto jeyani men on est libre comme tout le monde enen jeeyi koye men non ɗum ala haala caɗele ɗen pour wiide fuutankoɓe yoɓe pin so neɗɗo woni maire so neɗɗo woni député woni président conseil départemental walla woni ministre walla woni DG ko wawi wonde fof ko jogui ko bammakko tottani muɗum ala e maɓɓe mbo bamum lammini ala e maɓɓe mbo yummum lammini ala e maɓɓe mo ganduɗa kañum rokki hoore mum laamum ala caggal nde Allah rokki laamu rewri hoddira ngo rewri yamirore nde rewni sababu ɗi koye meɗen par ce que enen ƴettata carte men naaten dans les jours no goten et pourtant ñande fof yummaɓe ƴatte enen darɗen mbaɗenɓe défend jalal joni mbiyen yimɓeɓe yoɓe pin wotoɓe ɗaana ɓe ganda ɓe nafani département o nafaka yimɓeɓe pini aɗa andi ko tagi élection locale hono wayi no foti maire uji ɗi ganduɗa ɗi gonduɗo koye président Macky Sall totta liste Benno Bokk Yakar totta Maroɓe Spia no foti aɗa wawi lim commença par notre commune même gasata wona ɗum waɗi gasata ɗum ko pinal woni ɗon de législative on wayi ha dañ tot ɓe jiyani opposition no sorta e nder Fouta ɓe jii opposition on ko dañti on te wontoɓe wonto opposition votana boom yettiyaki toon mais neɗɗo o so tawi a yiyani yumma muñta koye tane sa sukke neɗɗo pendant 10 ans a yiyani haydara awa pat ɗum ɗon jiloɗa goɗɗum aɓini jaaha aɓe mbi ɓeɗo nafata ɓeɗo ko bonɓe c'est vrai won wonɓe opposition yimɓe ne gandi en ngala e maɓɓe jikki wonkoɓe mbawi kono noon mbimi sa yiyani yumma muñta koye tane kamɓe de un hewɓe hen et puis mi tonganma hewɓe hen ko mawnikiniɓe heddiɓe ko bonɓe needi heddiɓe kamɓe koɓe goni koye dow muɗum a yahat ni ha cikka ɓeɗo cikkata kañumen tagui koye muɗumen enen lamɓe men non ils ont arrogant tigi laabi joni jawten koye namdal gongal natgol Pape Djibril Fall e politique amo woni journaliste ina moƴƴi ɗum o rokki men ko cuusal o rokkuma ko cuusal o rokkimi ko cuusal ɓeɗo o rokki ɗumen ko cuusal c'est à dire ay wonde journaliste haɗata neɗɗo wonde politicien mais woto neɗɗo wat politicien il faut mbaɗa politique mo ganduɗa gardinta ko mbiyeten ko patriotisme gendiyankagal yidde leydi mum Pape Djibril Fall c'est un jeune ambitieux min wonko jiimi mum quoi mais yii actuellement on woni waɗa progressé c'est à dire omo jogui koyɗe yeesa escalier fof ɗo so foy ɗo koyngal mum somi ari jangga tawami komo foy ɗo koyngal mum te ka man premier makko élection o yeehi o woni député départ makko ɓuuri moƴƴude départ Sonko Sonko on aɗa yiyaɗa élection législative naatiri député ko prix for reste carte ɗon keddi konko ndendine ƴeewe ɓurɗo hande en totte Pape Djibril Fall kañum koko yeehi serviteur dañi député kanko wonnotede liste o woni député te eɗen jorti ni no woniri ni ɗo joni non inscrit o wondani laamu ngu o wondani opposition sobo andi opposition manipulation nin toon pénale nin toon omo andi laamu ngu kadi ko ɓuuri bonde boom ɓuuri ñohlitade hande ɗon jaraten donc wadde kanko ɗo woni ɗo wayi kono o wondi koye population sénégalaise ko foti haalde ko eɗen cikki ma o haala ɗum te hayɗo woni DG hayno woni TFM sa yi omo haala aɗa andi ko neɗɗo haalata kadi mbiɗa teske makko gueɗe ɗiɗi wondemo nde ɓiɗɗo Sénégal omo gonɗini wondemo nde Mouride omo gonɗini kadi wondemo nde julɗo e min ni welimi kadi mbiɗa andi omo janggi Qur'an kadi omo hutoro ɗum saabu kala nde omo haala an sa darima aɗa andi oɗo kaalowo ina andi haaldata ko yimɓeɓe kono no wattoto jomiraɗo o te kadi omo yiiɗi valeur uji Sénégal min noon mbiɗa yiɗirimo hunde wotere woni omo yiiɗi Cheikh Souleymane Ba est ce que merci ɗum noon a weltanama en jokkat il faut koɓe dokka men seeɗa ko wona ko ɗum joljole ɗe ko Sonko Adji Sarr ko hanki wonno eyyi no wini Sonko Adji Sarr hanki wonno c'est à dire hanki ko Sonko doyen des juges e ley 8e cabinet noddunomo ina heeɗomo woni Maham Diallo mais ɗum woto yimɓeɓe kangi ko ɗeɗo balɗe ɓoyani haydara Adji Sarr noddama heeɗa Adji Sarr nde nodda nde dusno ɗum ko Gabriel Kane nde Sonko nodda noon o waɗi noon ko wiyete ko kanko arani Sonko il est toujours manipulateur kañum kam wo tampata wadde manipulé kanko jooɗi veille non jooɗi veille o wi bëggna vraiment bomu ken gunge bu ken guenne mais ɗum ko anticipation parce que il a compris ko genn den la sifay non attends anne ko yaltina ko e gendarme ko yaltina ko e matériel kombo ɗaminaki wurnude yummu tan yaltata wiyan ɗo Sonko hanki wiyana waɗa ɗo créé trouble l'ordre public wala ɗo probléme a ñawdeta haɗi yimɓeɓe yaltu tagi ɗum wi noon tan omo andi soɓe jaltiɓe lappete te omo andi ko wodno ko wattata ɗum min je confirme ko makki wino ko gonga te 3 jours avant tawi ko gendarmerie paari tawi ko kala neɗɗo jeyaɗo e ndenka leydi ndi tawi ka paari aɗan fayi
min ɗo konmiɗo e ɗo ɓe goni ɗo ina wallidira aɗa andi ɗo konmiɗo woɗɗani mais pour paamen Sonko yeehi heɗama ena résultat ji ɗi gaddi ni way kono elle o yeddani o leldima e sugo o kono o yeddi o waɗani violé o ɓuri toon noon wiide wonde ko baɗaɗo wiyete ko complot wona ɗum o noddira ko ɓuri ko raɓɓi tan min ko jimi ko ɓe payi koye confrontation te confrontation mi sikkani tan moƴƴe makko kanko te 2024 joni arte kanko waɗi annonce candidature makko est ce que ɗum no moƴƴe makko ɓuri raɓɓi tan woni Sonko o waɗi manipulé kadi kono noon manipulation mbiɗe sikki yawtata e yoga yimɓe mbeɗa ñaago noon so taw ko waɗi ko kanko wi ko tuuma ko kanko waɗi yo coke caabi ɗi kele so tawi wona kanko waɗi cukalel dewel ngel eɓe ɓamdi fenade ɓe ɓen yo coke caabi ɗi kele c' est à dire yo gonga ñaaɓe min ko ɗum mbimi mais noon kadi manipulation woto waɗi ɗo e 2024 holno jiiruɗa dawrugol leydi Sénégal dawrugol leydi Sénégal c'est un peu compliqué parce que avant remaniement oɗo yimɓe hewɓe ne mbanno soutenir candidature président Macky Sall pour 2024 mais depuis remaniement o waɗi les choses vont changer ko heewi hen changé way liima yimɓe batti haalde goɗɗum e nder oɗo remaniement baɗɗo c'est comme si a joraɓo o cikka mataw Macky Sall no waɗatama de mataw koko wumno walla haqqillo ko wonɗo yaano pour quelques minutes o waɗi ɗum ha poti haqqillo arde min mbeɗa jaggi Macky Sall ɗo woni ɗo wonko waɗi e nder remaniement o ene jogonima nimsa par ce que wonɓe o usti doole muɗumen ɓen doole min ustede hanano wonɓe o rokki doole ɓen so jangga e jaam so janfimamo koye makko musata wadde hayso tawi ko génie en politique nene o ɗo woni ɗo e oɗo remaniement kam o hollirani en wonde ko génie politique o hollirani en on wonde politique par ce que wonko waɗi ha heewi ko mbaɗaɗo noon manipulé aɗanni won wonduɓe Macky Sall ko naafi gueɓe leñol ngol e leydi ndi ɓe ƴeewata ko nafata leydi ndi e leñol ngol ɓe ƴeewata koko nafataɓe kamɓe kala moɓe gandi so waɗama yittu kalis tottaɓe ko on mbiyata président waɗ o so président ko biyeteɗo waɗa ko batteɗe dicté won waɗoɓe influencé gouvernement muɗum donc lamɗo kadi wona noon foti waade lamɗo foti wonde ƴetta o décision taw fatata e Massamba walla Mademba o foti ƴewde ko yimɓe handuɓe e nomede nome kono neɗɗo wima wat tan mbaɗa sababude mbiɗomo noon ko sehilma walla wonto rewde ma ɗum wona ɗum yimɓe tottirimo leydi ndi e aussi somo heeɗo yo heeɗo jomen gande en oto heeɗo lemsuɓe tan haaloɓe ko beela e donc jahen joni ko holno jiiruɗa darde Demba Sy commune mo Demba Sy omo jogui avenir politique c'est à dire ombo lesɗe kini ko wiyete ko humilité il est généreux ko moƴƴo ko tedduɗo kadi ko juulɗo kadi ko pullo ombo fulɗi kadi no jiimon woniri nder commune kadi village ni no moƴƴi ko dañño ko élection locale oɗo 2022 mbiɗa andi so élection locale waɗama organisé jangga o diwat ɗon saabu omo ɓalli yimɓeɓe omo yiiɗi yimɓeɓe kadi omo jaɓanaɓe ko wawi e ko wawa te kala mo yi o darat o salminma ombo watma kadi ko an ɓuurima baɗo noon ko baɗo noon wawi laamade fulɓe firti komo ɓalli leñol ngol omo ɓalli diwan donc Demba Sy mbiten ɗo fayɗo koyngal makko yo jokku te eɗen kettinimo eɗen paamimo eɗen jiiɗimo kadi eɗen jiiɗi kadi vraiment darade ha teddinen mo wooda ko mbaɗanɗen mo o anda carrément jaalal de wonko waɗanimi par ce que il le mérite et aussi ko espoir sukaɓe commune gueɗe village ɗum noon félicitation Demba Sy diwan Diourbel wonko kewi toon ha warga yalti hakkude remoɓe e aynaɓe holno jiiruɗa ɗum hay sinno gasi noon ha laaɓi e ko wi e gasi ha laaɓi donc ko wiide yimɓeɓe tan justice sénégalaise o yoɓe lelorto ajjude haare nde yimɓe ƴeewat tan ko o warama o wari kono yimɓe ƴeewata koɗo ummi to ummi koye fulɓe ɓe walla aynaɓe saaha ena tooñe so nawi gueɗe ɗe justice ƴetta gonga mabɓe o wattamo fenade ƴetta fenade ɓe to watta gonga ɗum ɗo noon addata ko filñitere kala ñaawowo yo ñaawo gonga neɗɗo gaynako yo wiye ko ɗo katta ndemowo yo wiye ko ɗo katta leydi fof wiyeede yo reme wona gonga saabu aynaɓe nene leydi ndi te kamɓe gurdu men Sénégal ko waɗata consommé ko ɓuuri hewde ko teewu liɗɗi ɗi ndewi hen ko heddi doorarde donc wadde ñaawoɓe ɓe yo ñaawat gonga hakkude remoɓe aynaɓe so wona ɗum wawde probléme ko heddi ko noon en ñaagaki Allah leydi ndi waɗa wargoji walla poɗodiral walla wargoji hakkude leƴƴi walla hakkude ɗum moƴƴani leydi mais ko laamu ngu wawi ƴettu responsabilité ji muɗum kala gonɗo e fenade ñaawe wiya an jeeyi fenade dumbe walla fawe kono noon min komi almudo kaari walla komi ɓi kaari walla komi tanum kaari walla komi sehil maw leydi ndi walla joom suudu maw leydi ndi walla komi sehil ministre walla député hay tomi waɗi fenani tan mi accire noon ɗum nawrata leydi yeeso encore une fois puniɗo lelorto ko ajjude ñaawo yo ñaawo gonga saabu kala ko neɗɗo ñaawi ɗo ma ñaawta ɗum to wasima e émission hol mbo woni an tongode temedere e nogas hol mbo woni an ko émission mo ganduɗa min d' abord min ombo welimi wonno komba am min mbaɗo émission komba am émission kadi komba am meccal ngal kadi ko meccal am mbiɗa yiiɗi ngal ɗum ɗo mbiɗa yiiɗi ɗum ne welimi woni communication donc wiide mat pawɗa ɗo fiɗinma ko ɗon aɗa jogui neydi aɗa teeyi aɗa moƴƴi aɗa juulɗi aɗa yiiɗi yimɓe ka jurum deero neɗɗo fof a teddini ɗum kala ko joguiɗa ni ɓe ndendata jaggu ɗon
hayso yimɓeɓe cikki ɗum ni no mbaɗa ni a wonoyta may wono wiyoɓe may wiyoɓe a wonoyta kamɓe goni gonoyta mais an may wonoy émission kadi fawi ɗon moƴƴi saabu hande invité dialal no woni ɗel toxel jangga gadda mari to ñaan c'est ça la vie an aɗa holli yimɓeɓe goto fof no jogui sens tottede micro haala min nene so tawi wonko kalmi ɗo ko moƴƴani yoɓe jaafumi mais noon ko kalmi ko noon waye am wona ko waɗa fabriqué wona ko mbaɗmi inventé et je suis comme ça et je suis naturel comme ça neɗɗo so yii ko foti haalde yo haala e gonga saɗa haala ɗum woto yurmo haal gonga et puis yimɓe natti famde konngol e nder konngol jittanka ŋaccanede wadde min mi ŋaccat c'est à dire ko kalmi koye lamɓe soko émission jokki mi waɗa ɗum répété ala hen ko kulmi ala hen ko payi ok merci ɗum noon Allah jarama ko on woni dialal leñol tigui wiyede dialal leñol wona ko weeɓi wona kadi ko suɓani hoore makko ko yimɓe cuɓanimo gam heɓtinde golle makko labtude e nder leñol ngol o woni kadi neɗɗo mo ganduɗa ko puniɗo fof fote mum kala ko yalti o yaltat o haala hen saaha a sikkat mataw oɗo mbiyata holko nawori ɗum e ɗum ala tawata nawori ɗum e ɗum ko famde wonde daraniɗo gendima fof kadi ina wawi tawdemo hen a waɗata becce ma nebam walla lamdam ngam ɗumgoɗa so wonano ɗum o yettata ko to yettiɗo ko darde makko tigui rigui wona ko yoɓa hen ala joɓɗo ɗum hen ala biyowomo so lewru ma yi mbeɗa tottuma naggam teni eɓe hande ɗum ɗon kala baɗanaɗo teddugal kanko eɓe hande waɗanede teddugal wonmo handani e bonande wonmo handani e wiyede oɗo dañi ɗum kanko o handi koye wiyede tigui dañ moƴƴere saabu ko ɗum o yarata fof o fondi ɗum noon en beltima kadi no fewi siftorande bandiraɓe kadi o mo ganduɗa ko aada soko ba ma jogo ñalawmaji pattam lami toon to waalo fendo yawma ina wawi équipe Piindi TV ina wawi ma yaaha toon ɗum noon ko jeunesse africaine waɗata ɗum présenté ko o mo ganduɗa ko aada soko ba ma en garto hen taw ko enene baba abou ha yaaja hawrata ko 6 janvier 2023 toon to leydi France walla mbiyen waala fendo garaten joni joni noon konngol mbayni ko addi ɗum ko docteur Al Husseini Sall mo babaɓe o wi mo sali ko tawi teelat mo sali ko tawi teelat tongode temedere e nogas e jeegom ko ɗo waynori ha saaha goɗɗo wonno koɗo men ko Abdousalam Ba dialal leñol Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon e programme muji mum kesi pul Thiombane Serigne Mansour